Habbi, ene habbi ko Mika suttima waɗugol ɗum ɗo ka. Mika waɗi ni, maɗɗi, waɗi ni. Ay, ko kanko, hombo ka, ko kanko suttini mo waɗugol ɗum ɗo. Billa ngoni, ko ɗum ne billa ñaaru. La famille, dare no labbira, mon frère. Yee. Ko ɗum hippiɗa ɗo? Ko ɗum woni ka hoore ma? Garçon, s'il te plaît, no min na ɗumaji mon ɗi ngaddi lanɗo, s'il vous plaît, min ko mi ɓuttuɗo, na mi siga mo. Mika, ɓe fuɗɗay tun jippina ma. Abi, Mika, ka live ɗo joni, a ina ɓutti ka live voyatoire hal. Honto? Min? A tooñii lan, a tooñii lan, moƴƴa non. Mika. Mi haalta. La famille, ndaare Mika no labiraamo laba. Ey, to goy ko fuɗɗike windude ley ga, Mika, je t'aime. Oy. E mi wara e ɓe non jooni e. Ene abbi Mika, a yaali, Mika, a yaali Mika, fuɗɗike no Mika, o la kono wonduma e cuuɗo? Cuuɗo? Cuuɗo jooni waɗa e ni jooni trop. Ko gite maɗa no wojji moƴƴo Mika, ka ko lumière ngu. No, tetto ɗum no ngaltina. Ko cuuɗo yewti men cuuɗo. Mi hallan ɗaani, mi naati ka live mon. Abbi, Mika. Cuuɗo ɗo la ni feetugol kori jam. Cuuɗo la ni feetugol kori jam. Mika feetini la. Acco wola cuuɗo se, mi tippinte jooni. Nego Mika. Koto Ceerno ari dow ga. Ange Mika. Voilà, naɓi mo ɗo to ɓe feppa. Naɓi ɓe ɓe feppa ɗo. Haba. Voilà. Jooni yewti men no Mika. Cuuɗo. Won faalɗo ngannduga. No, min mi yi cuuɗo ni na ɗo Mika ko bébé ya Mika mi jomba. E mo jooni yewti men seeɗa non. Kono. Ye, 40 000 personnes rewi kala. An kay mi yiɗa commenter mo jaabike commenter ma ɗani toon bébé, mon bébé, genre. Ko ɗum? Ko moodi am? Cuuɗo ko bébé ma? C'est mon futur mari. Ah ouais? Ouais. A couple al waɗay ɗo. La famille. Couple majjum. O yiyay, o yiyay, o yiyay amour al hawjungal ɗo, la famille. Moni ɓe yo fuɗɗo puccitagol, Cuuɗo, andi ko ɗum en faala? Déclarani men ɗo amour mo maranda o Mika. Comme no Sidi ɓe waɗirno no ñande, vas-y. Abo mi wara kellay ko ngabboto. Vas-y. Ɗum fof jente. Abbe kam mi yimano mo taw. Non, non, tawi mo fus. Non, déclare direct, tawi mo fus, tawi mo ɗo. Yewtu men men nana. Mika, c'est mon bébé, c'est mon amour, c'est ma tout, c'est ma vie, c'est mon choucrou. Et puis, oh, c'est ma tout. Oh, c'est ma tout. Eh, Mika, eh, Mika ko bébé, la famille, si mi goɗɗo Na ɗum ɗon, na ɗum ɗon cuuɗo, quoi, yewtu men, genre, en mode romantique, quoi, en fait. Ka fi Mika, on, Ara ko en mode romantique. Ya. Fewta mo ndarga, ndarga. Fewta mo ka gite, ndara mo ka gite. Fewta mo ni na woni Mika. Min cuulo. Ya, genre, Gowla non. Abbe. Abbo, ɗa andi ɗa cuulo ko feejo, kayne. Kanke non, pommo claqué mo. Mika, cuulo lavaɗo. No, depuis mi Mika, mon frère, min mi wawi mi heɓali wa Mika, parce que Mika mo welalan. Imo dari, imo foti, imo respecti hoore makko, mo mari darnde debbo, imo mari forme. Min depuis mi Mika, mi feeti fen min ni, la famille. Hey, Mika feetin cuulo. Min depuis mi mo welala e fenanali on de. Mo welalan ha soofida min no. Mo welalan ha puuci. Ko min ɓuri. Ko wotolan ɗo, ko wotolan ɗo. Acce. O ko min ɓuri. La famille, jooni altina, Allah hokka ma jiwo wayruɗo ni la famille, no ne'i, no foti, no lava, mon frère. I, ko mbo añata oɗo, mon frère? Ko garçon, garçon. Mi aña de. Garçon o añata de. O aña de. Mon frère. Tawi mi ke año. Ta tooña, gooto aña ɗum ɗo. Non, Mika, c'est une très belle fille. C'est une très belle fille, ou bien une très belle. Mika no lava. Une très belle, une très belle fille. C'est une très belle fille. Merci. Altina, billahi non ngoy ne. Accu aya. Cuulo, là, maintenant, on va parler en français. J'ai une question à te poser. Cuulo, j'ai une question à te poser. Vas-y, en français. En français. Ok, mais en français. Mimi, wallah, la fête, ɓuri on. Ok, tu m'écoutes? Je veux vraiment que tu déclares ton amour en français, ton amour pour Mika en français, vas-y. Ambo kere ko forcément wolo français. On feetira. Kaso yenna e jooni jumɓe ko mi fennaani mo sala mo ka français. Mais pourquoi c'est mon, après mi Allah, Mika c'est mon bébé, femme de ma vie. Kanko woni, kanko Mika woni ɓe, kanko woni biro ɓiɓɓe am ɓe la famille, biro siwtaɓe. A fuɗɗi kenali ar no fotira ni femme de ma vie. Misali mi ala wolde, mi ala continue de. Alsina a miiji a jiiɓa e cuulo ɗo. Femme de ma, ɗa waynugol, ɗa waynugol, innugol ko nene ɓiɓɓe am ɓen. Ko Mika woni biro bobo yan. Garçon wowla français, yalla, garçon. Ah, c'est le mère de mes enfants. Yeah, c'est le mère. Garçon, au moins, c'est la mère de mes enfants, au moins. Découragé qui andi. C'est le mère de mes enfants. C'est la mère, c'est la mère de mes enfants. C'est la mère de, non, c'est la mère de Ye, terminus na waɗi bébé am. Boom. Ah, boom. Awa, Alsina, même mina joni Alsina terminus. Bébé série, no. Terminus hande ɓe ngalda haala, hein. Ɓe ngalda haala. Et puis, deux cas, vite fait. Jaloujo laaɓuɗo. On Mika. Ka vrai jaloujo. Non, na mi wona jaloux, non, jaloux, jaloux nara, ari lan gagné, a faami, ari lan gagné. Mi noddi noon terminus, terminus ini lan gagné. Ñalla kombo kere wasu. A faami, terminus noon addi lan gagné. O zuwali match nan, fenande match zuwaka ɗo. E go, o cuulo, hay sa arta hande kadi. Mo zu match, mo zu match. Après terminus noon ini zuwali. Non, non, ɗo jooni mi ɗaɓɓante goɗɗo. Mi ɗaɓɓante goɗɗo ko cuulo oɗo, o méritano. Cuulo fina. Yani kono wallan kirɗude deman jiɗi no ɗuuɗi cuulo wata addude deman. Na mo ɗuytan, mo. Addu deman mi ɗuytante cuulo, vas-y. Deman jiɗi no ɗuuɗi vrai. Ye, 120 deman. Aɗo cuulo. Joyi koye noon o yiɗi min ka e joyi buyadde ɗo deman. Abbi, abbi, hey, abbo, abbo tun, abbo mi ƴawna jiwoy seeɗa, faami ka ɓe déclara konno ɓe yiɗiri bébé an sabbo taw. Abbo mi ƴawna jiwoy seeɗa ɓe déclara quoi. Quand même ɗo ko 4 minutes di live. Capture ɗo, yo mention inde ande. Capture ɗo ɓe. Alsina. Alsina, rama jaba mo. Cuulo, ya taw borro na moƴƴa na ɗo, ɗo, har na ya sutu ɗon quoi. Ɗa waɗi mi cuulo. Mi nane hito welungo. Hito, ila. Ko dal ga, cuulo, ko ɗo ni cuulo nan ga. Langil modi ay. C'est l'essentiel. Ko fe go hito ɗo tun ɗanni nay gorko la. Capture ɗo wo fi Allah adana mi parti. Les gars, les gars, mi ka nane on cuulo, on faami, min mi fenanta on. Min ka nane on cuulo. En fof ɗe gandi, en fof ɗe gandi. Joni en yi'e la famille. Mika, si ɓe addani lan capture on, mi waɗa e challenge on, billahi. Addane lan capture on min kadi. Adda. Darga, darga, cuulo, woko. Langidi modi ay, ko laaɓugol fay. C'est l'essentiel. Les gars, abbe ɗo, ɓayna on bumɓe, mi ka ɗayna on cuulo, cuulo, mi ka no mari mo yiɗi, on faami. Jooɗe, on yiyay ko yeeso weli. Petum, petum, makkiyoto kon. Cuulo kon ɗon yiɗi. Ok, on yiyay. Mi ka kon ɗon yiɗi. Petum makkiyoto kon, ko ɗayna e wonoya, walla. Ok. Petum makkiyoto kon hukum. Petum makkiyoto kon, Mamadou la famille. Ah, on yiɗi. Ndaare ka commentaire ji, goɗɗo gono indi ga ko fijen ka konno. Grand artir deban ma on. Mi ayni ke manane kono mi taali quoi. La famille, mi ka no laba bay ko gonga yola weli to. Onon grand jo wanno 100 dollars ɗuma ka fima ɓe nda wonno ara mo humpa kono feƴƴiri quoi. Fima ko dow, sadaka on jaabike ɓen. Hein? Sadaka makko on jaabike, en junnimo ɓen boɗɗinno, o weltanama kan kadi yo yore. Donc onon wonɓe ɓen ɗo fof les gars, ittuno ɓen lendi. Bébé Seri, gonno yirɗa projet amen, fii waɗugol opération wala wowli courage amen, soutenir. Non, fanko taw non bébé an. Non. On wonno ɓen ɗo e lendi. Kutisuɓe ɓen on fof moɗon, mbuɗɗi moɓindirama, heɓino ela 20 millions, e junniɗi maɓɓe, fii waɗugol opération maɓɓe, on taƴa koyngal maɓɓe ngal. On fof on weltanama no, onon ittuɓe sadaka ɓen. On weltanama yo yore. Basi bébé ma no wawi algo joni. On jangni lan, fandine lan. Artire moji an taw. Joni, joni a bilan non, Mika. Garçon, cippini bébé ma. Garçon, challenge go kadi yalti. On cippini moji an, artire moji an taw. Awa janngo ara réseau no foti. Les gars, s'il vous plaît, aɗon captiri o parti ɗi, parti ɗi ɗo fo adda non ɓen ɗi quoi. Koko, modi an yehi, arti e modi an taw. Bébé a wonta ko VIP o courage en non, kanko woni en Abela, abela marani Mika message. Mika, ta ɗayno cuulodi. Eyi, jooni ɗuma minute ji ɗi yoni goy, mi kupa e woni ko ala mari. Non, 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 bébé an taw o courage a en. Iyo, woni taw wowli taw déclaration ma on fi projet amen o. Fanɗinelan taw to. O jalta, ko may. O fanɗinela. Fanɗinela mi e modi amen fota tek. Feppine men altina, feppine. Ɓe kadi oɗo kadi challenge. Fanɗinela mi e modi amen fota tek. Abon fan. Awa no bebida. No puuci, pu, pu. Voilà. No ɓiñña. Vas-y, jooni haalu ɗo. Bref, ce que vous êtes en train de faire, ça encourage en fait, parce que ɗo wallitaade ɗo yimɓe bus. Et en plus de ça, ɗo jalnude yimɓe ɓen. Je vous encourage en fait. C'est bien. Bonne continuation. Jooni non, an kadi ko jelu addata ɗo. Nane France, sene fii ɗum ɗo. Non, ko jelu, ɗo numéro nga Mika. Ayi. Ayi, a nani français, altina, joɗɗina jiwo. Non, non, quand même, ɗuma mo exprimade ko foti. Inna e jiwo wowlir ni français. A wara ɓe. Jooni abe, Mika, tu parles bien français. Bah, si tu veux, on peut discuter un peu. Garçon. Abo mi jippina garçon o leer ɗo, lay bollanni. On fof jippana e hoore mo mar mi jippina. Non, mon bébé chéri, fii ma ko do. L'homme vit à Mika. Merci beaucoup, nan yaw fo continue a ɗana gongol. Have a good night.